Jam ekisieno e modon jama jettu e sa e jimu jentagol men ka kompital do de men salmini o men lande ke sitana ala e modon kala ko wonir don hande alkamsa sapo en septembre 2023 sa on fende ko komi humpita ton ko fewndi ka meden kono ko atti ko men adde tobbe de men wawata e tindurde hande katobbe jane musibe a toto yotugol fiibe contractuel be jannobe l'école kambe kadi woni ko be di wadugol tummondiral molanangal nyande sappo e jetti septembre fi landi tagol leppi jeenay mabbe feddirde be yobaka dum be holli be hewte ka depo e ka mairieji fi landalji mabbe sey wido musibe hewten kindi e yewten fi o accident waddo sugeta hande waddo waru hereji dum dido woni ko heddi e muden nogay e nay woni ko barmi arame ara wertango lonko buri enide Saya ibu dan musik yang hilton lady New York ko harap yang wanted to be forced to live on tolori be lady New York no habi kanun kadi Colonel Dumbuya nyande sapo e jene September fi kanun kadi wiye utugol metu kende jima pe telemano transition wone na bire de nonde talibe ba wono ko hilton yang me aray vertangolon ko buri enide. Kulpite chode aray watto e dedo musik bed edo fome mfaram fasinata to on fi yon burtu e famude. Kumpital jam ekisie yo won e mon hunkisa de mon ko toli ka kumpital do de musibbe hare ka kumpite en fuddoto yewtugol fi wonde be magistrat be kambe kadi be ebbi wadgol manifestation e dun non ko jango juma sappo e 5 septembre awa batte kanyum e be ko be ebbi dun do wadgol ka der kalum hare batte ko be yotini bata kuruji mabbe ka mairie dun do wonano ko sannirano be falirano dun ko tawde laamu gun hino hadi manifestation de nokkeli din fo awa manifestation mabbe wawa ka jabede e fi mum batte ko dun don ko wawa ka jabede magistrat be ben holli wonde awa joni be wada tumodiral mola nangal yeso ka cour supreme fi wertugol e boreji mabbe e faleji mabbe dun no hidon andi harami andi no fi ebugol o manifestation dode dun no yowondiri kanko Alphonse Charles Rete ko o suspenduno be kanyum kadi sikorbe kanyawi tirde labbe dun ko substitut procureur on kanko wietedo avec gami e kanko e juge Jom Moussa Camara beede do won o fi andinti golo ko suspenda nyande sappo e joktu feddudo fi wonde hibe lellini e golleji mabbe din tom batte kanyum den wullitando ko hewti kanyum kadi ga conseil supérieur de la magistrature haray wonno kambe kadi ko be hewtini dun don tonde kanko Charles Rete be holli wonde e nyande e jeenay octobre wonde dode hare woné ko be werti finde yewtoro dode e yimorde de wulitande hore be dido aw hare mi andintina o mettu bernde kanyum be magistrat be dode ko dum accintini fendo dode ha nyaawoje ka nyaawitirde meden batte ko be setini be holli wonde aw hare dum do fobe woné ko be holli mettu bernde mabbe aw kanko monsieur Yaya Boaro kanko woni secrétaire exécutif on ka conseil supérieur de la magistrature be holli wonde be nyande jene octobre yewtugol fi de wulitande dode ko yowondir e mettu bernde be magistrat ha nabi be greve fi kanyum kadi e bambugol avi gami e Moussa Camara suspendabe telema ka nyawitirde labbe hôpital sami do yotan fi be contractuel be kanyum kadi kambu be wonde nyande sappo e jetti wonay ko be hewti ka depo e ka mairieji be wada tumbondire mola nyaade dun don non ko fi landitagol wonde lebbi jeenay feddi kambe be yobaka wonbe ben ka der kodoli men der wiete ka interieur wonbe kodole sokki ko haa batti ko tawata be wadi lebbi jeenay be yobaka din don di feddi be yobaka di be holli wonde be hewta ka depo on ka dambude ben don e ka mairieji fi landitagol di lebbi jeenay di be yobaka e prime ji be haldu wonde be hebayno dum ko portal de be fotturno e laamu gu nyande sappo e nay novembre 2022 wonde be hebay di primeji ara lebbi sappo e didi ni din dum primeji wonani ko be hebi din ara be holli wonde be landi toto fi din be holli wonde a hara e bieso DPE e mairieji din fo contractuel be ben ettanobe ben fi communautaire ya gangal wonde be hewtu ton de fi walle landitalji mabbe fi kanun kadi hara se be hewti ton wonay kongude de be maddi dum ko wonde be yobbe di lebbi jeenay feddudi e primeji di lebbi sappo e de be henda ko no be haldira non nyande sappo nay novembre 2022 hôpital sawi do musibe yewten fi kanyum kadi yesobe ko woni e podo tirde fitale ma ardegol cobbi aba hare ko dum woni ko fewndi ka bulansebe ben kanko elage alpha
Umar Sako woni ko yetti kongol ko yowndire wande e nyande talata feddudo hare ko dum woni yesobe ben tonde dum ko inspecteur regional kippudo fi commerçant woni ko holli wande awa kippudo fi commerçant ka sare konakir dode o holli talata feddudo hare fédération nationale boulanger be ben hare ko ben don tun jonnita bawdi yewtudu gol hankatinna e lamungum e der dum elage alpha Umar Sako holli wande hala e boulanger ben ala fédération wande dum don tode tawaka ka sariya dum don tongano ado kanyun CNRD on arno be holluno wonde mbuje wana wo boulanger be tun ma mason be tun warma soppundu wotru gollobe wawata wadde fédération ko dum wadi ko fédération goto wodi ko dum woni fédération des artisans de Guinée ko den don wotere wodi tawata hare mojo be dum ko gollobe mojo be noga e dide no jeyay on fédération don de ko on don pajjo woni kaleedi min lagina do boulanger be tun mara fédération wonde sitawoni ministère de commerce holli wonde fédération naka boulanger be jetti wobbe be anda honno farin jibirte be joini be wonde ko be woni yeso wonande yeso fédération boulanger be holli wonde dun don ko ministère de commerce woni jibondirde dun don tonde wadano falira e der dun kanko elage alpha Omar Sako holli wonde sitawoni ministre jom fama ko honno don soppunu ministère ya gangal ministre de commerce yarata hare yo jonnatu wawbe o halfine nokku go ko wawi don de kono jettugol himbe be haande jibali farin inna ben don jettande boulanger be kongol wonde dun don hanirano o holli wonde kambe boulanger be ko kambe andi ko honno be woni gollirde kadi be ala fédération jettanobe be kongol kambe tun wonde si be yari ni hare be faala memmi debbe ha be wada grève ulle be yida wadde grève ka leedi men do ko fiisi boulanger be grève saare de fo tampay fo no andi ulle be falaka tampinde jamaa'o awa laamugo yo attu colonel Mamadi Doumbouya yo burtu wartande haqqil e tella mabbe o joddin da ben capilasi jimu si tay woni walfinaado ministère de commerce do wawata hara yo jettu mo nabira mo nokku go ko waawi o accata o nokku do de bay tawi hara o do o wawata kanyum du sobbundu do de hospital sa imi do musibe hewten kindiya yewten fi accident hande alkamsa sappo ina waddo ka leedi kindiya dum ko yo nokku wiete do sugeta hara ko dum on otowal wonno ko honkondirto e gongal e accident molanaade wadi fi dido wonno ko heddi e mudem nogay e nayo wonno ko barmi batte kanyum ko hewtuden ka labutani kindiya docteur John ton holli wonde be fureji didi woni ko be jabbi hande bimbi e barmu be buri e nogay be haybe nogay e nayo be holli wonde der ben don rewbe worbe e paykoy fo no tawa e mum be holli wonde fendo do daare fureji ni ina wallina ka morgo habbagol bengureji mabbe aba haray kanyum barmu ben fendo do ina jokkiti nyawndi gaago mum ka labutani kindiya haray don tini lam gum ko ko tentini wonde dogino ben otoje den hore di laawi yo wattu haddel fi dotugol de yaksi danji haray ko doni hande kadi goddo go woni sabu himbe dido e nogay e nayo woni ko barmi noku sugeta hospital sebe sugeta hewten friya musibe hare friya kadi ko gorko mo duubi chapande jowi jassowo kolonji woni ko lajal mu hubi e bar kafe noku ko wawno wowuno arde ka noku friya don don ko wadi ko hande alkamsa kambe wetebe alasan bari noddirtebe inde kadafi wonno e won bar kafe wonno bimbi wo bimbi ko don be wono arde be yarata so mabbe kafe kum hande bimbe der kanyo yeyo kafe on don ko sediti wonde be arno ko no tayno be woni ardude non kar hambe woni tonirde koyde dem batte ko be ari be joodi be fuddi e diwnude ko don woni ko be diwni haabe immi do be inno be immo be daro be yani wala jal mabbe wonno ko hubi don ne don wonde kambe be noddutu no yeso be kan nokku mabbe don de ha kanyum kadi e daditi darien be wonno ko ari e darti fiyo kono be jettuno o batte croireuse ko darti fiyo be jonniti fransi be makko fiyebe waawmo surude hande dum ko wadi kaka sare friya hospital sebe friya hewten labe se hewti labe hewten jolu jolu don kadi woni sonnaaje wiyeteedo Aissatou Sow mo reedu mum Moussa eno be holli wonde sibbe makko holli wonde wonduno de fibrom wonno ko opérateur o clinique wiyeteedo Jogoma aw batte ko opérateur on clinique wiyeteedo Jogoma e lannode yontere feddunde batte nun ko reedu makko ko tampinimo lajal makko wonno ko hubbi be holli wonde e batte opération sibbe o sonnaaje holli wonde ko yaata kala butani haro lettorano kono gila opéra o hettaake haano lajal makko hubiri nide awa der do non be holli wonde ko dum woni awa haare be holli ko nyawdube mo be opéru ko mabbe ko be woni sabu hubingol lajal makko e der dum murandu hewtuno ka direction préfectorale de la santé e der dum haare directeur préfectorale de la santé on kambe kadi be holli wonde monsieur Sekou Silla hondi wonde be humpite ke fimu wonde o sonnaaje ko urudo dingiray yehi labe tonde wonde ko lab nyawda ko ndara taw gaade dingiray hollano wonde o ko wondudo e kist batte ko hoti ka clinique
jogoma benton holli wonde ko wonde fibrom on tuma be operimo holli wonde ko noddi nyawdo won on hari ala e der sare labbe on no tele mbokki ko non holli wonde sonnajon ko opera o yaltuno hari on dikki ko on tuma wonde e o wayrita don kono kanyo sibbe ji on holli wonde ko o yalti tonde wonno ko redu musumo be artika clinique wonde docteur don holli wonde joni yo wada radio batta ko yoti wadugo radio ko gani wadugo radio on o yalti ko don woni ko lajjal makko hubi ne ban hay e seda ko dadde be holli wonde ko on kono kanyo directeur préfectural de la santé be holli wonde bayka ka clinique o yaari wana ka labutani njano no wana woni roko e lekoede mabbe dum don fo woni ko bebe tefa taw be beedate fore fi andugol ko hondu woni sabu hubingol lajjal sonnajo on e der no be sokita o clinique ko ngankin e alarba e der dum haabe yitida be anda ko hondo dum muradu feddir ko fi kanko humpitike wonde sonnajo yaruno ka batte ko redu ko gani operede o yaruno kam sar o wadi visit batte ko watto radio ko doni ko yalti fota gol tum lajjal makko woni ko hubi dom aw ko sakke toron ko humpitiden dode wonde fure sonnajo woni ko artira dingere ka mabbe fi kanyum kade surru golmo kono be wawani wisutude ho be anda ko honnun tigi tigi woni sabu hubi gol lajjal makko ko fi batte ko opera fejjiti be holli wonde redu dum musunomo tode hobbe holli wonde redu dum butuno ko dum woni sabu hubi gol lajjal makko ara directeur préfectural holli wonde be burtay te fore fi andugol ko hombo tigi tigi faggitani fi o sokola hubi gol lajjal dam aissatou sou hospital se imi don e musibe e yahay sigiri se hewti sigiri mi andana wonde batte nyallal e kanyum kadi ko paykun eleven kun dubi sappo jo heddi e der damaru kintinya aba ko dum woni hanki kikede kadi yimbe dido dum ko sukabe dido jombube e woni ko heddi ke der damanji didi dum don ko der ono kwete do kore kore aba kanko Umar Kamara e Seku Yaya Cham ko be dido woni no ko heddi ka damaru tonde batte ko dama on yani ke mabbe ko sediti be ko holliti wonde jama fo wallondirno fi sortugol be tonde kono batte ko be alaano ko hebude yondu dum woni ko hubini lajjal mabbe aba wonno ko be jawni be bimbi doode hawarebe wonno ko be jonnita e famiji be ngureji mabbe fiwbe wawbe surude be dido fo mo kala mabbe hino jombe sonnajo e ko sukabe jombube kono be dikbe dikkaaki taw wonno ko be surraka hodo mabbe kore kore hospital sayi do yahin jike se hewti jike yotam fi sonnajo fahin kadi redujo aba kankadi woni ko o hewti be holli wonde o sunnajo e sonnajo redujo hotuno e clinique mo mara kaydiji ka nokku jike tonde wonde kono batte ko operator wonno ko lajjal makko hubi batte kanyon operation der kanyon ko humpito de wonde e sous-préfet on jike tonde kanko Fanta Traore wonno ko nodita o holli wonde ko non tigi woniri sonnajo redujo hewti e clinique tonde mo ala kaydiji operama woni ko heddi e mum o holli wonde ko bayta yi ala ka nokku jike tonde hikki don e mabbe dimobe mabbe gollitir be ben ton wonno ko be henni nyawdo won e docteur de opere don e juude be lanni be sokki clinique kon be nabbi mo wadugol mo gardavi ha be burta humpitade ko buri enide be holli wonde on sonnaje don wonno ko watta e sokkeje be ngureji makko fe be waawu e surude mo kono fendo dode hada nyawdo won ha e clinique makko sokama nyando kadi wonna ko henni juude be wuro tenti tabi kanko o mara kaydiji kanyu labutani mo uditon o ukitun e mum o dabbali kaydiji sous-préfet Fanta Traore holli wonde be burta e beedinde tefore ko buri enide fi andingol ko buri eni be holli wonde nawno be wallinanobe ka clinique tonde ben do fobe jettibe be nabibe kala butane njano be sokki clinique kon fi walinobe ton yo jokkito nyawdegu dum do ko wadi ko wono ku yomu go hodo wetengo jeke hospital Sen ibi jeke musibe e yawtay kerime leydi America haray New York tonde force vive on kadi legina do ino mari sandugo ka leydi New York tonde aw haray tobbere chapande jeddi en jettatore tumbondiral Nations Union ino saati tongi la fuddode nyande sappo e jena ha yeso colonel Mamadi Doumbia ino habba e gal tumbondiral molanangal tawata Nations Union on yo ino nodditi e tun don tonde e der kany hotugol colonel Mamadi Doumbia tonde sandu force vive toli be on tonde New York tonde be holli wonde be habbori colonel Mamadi Doumbia jabbo mol ango wonde wona jabbo bongo be ebi jabba golmo kono be jabbo toma be andina be wonde ma ko woni ko feddude ka leedi lagina ga ala be welde ko fi hananeji jama on hino bonnede gaade gurdaji himbe hino bonnede gaade himbe no warede ka tigi tigi toñe no duudi ka leedi men gaade transition on ala yarude no fo war pori nono e der talib ba ko yewti wonde ko dum don woni ko be woni ma habborade bangingol kambe kadi mettu berde mabbe no
tawri ko yowandiri e no transition woni e yarde nonde wonde be ba jabba gol mo jabba bongo kono e der jabba ko be jabba to mako be andinaabe wonde ko woni ko fejjude kaleli legine gaade wona ko woni be e welde kanko talibi be wonno ko banginenen dum e ka ganum kadi e journaliste be dimmobe men ka nokkudode e dano harami andintina wonde haray ko o kanyum kadi 78e sommet nations union woni ko wadde tawata lambe boy aray sedi to nonde ko yon non colonel mamadou dumbuya kanum kadi woni tawtude ka leedi america umpital jama jettube saaji mun janta gol men fewdo o saayi do de ko diida compete men marno ko men watta stockage modon haray en saaji arodi din kat si tay woni ko dum allah o moy wassalamu sadimon kala e mon ko woniri.